السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. الحمد لله الذي المنفرد باسمه الأسماء المختص بالعز الأحمى الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه مرمى الظاهر لا تخيلا ولا وهما الباطن تقدسا لا أدما وسع كل شيء رحمة وإلما وأسبغ على أوليائه نعما أما وبعث فيهم رسولا من أنفسهم وأزكاهم مهتدا ومنما وأكثرهم علما وهلما وأوفرهم يقينا وأزما وأشدهم بهم رأفة ورهما زكاه روحا وجسما وهاشاه عيبا ووسما وآتاه حكمة وحكما وفتح به أعينا أميا وقلوبا غلفا وآذانا سما فآمنه وأزره ونصره من جعل الله له في مغنم السعادة اسما وكذب به وصدف عن آياته من كتب الله عليه السقاء حتما ومن كان في هذه أعمى وهو في الآخرة أعمى وأدل سبيلا صلاة تنمو وتنمى وعلى آله وصحبه وسلم نور الله قلبي وقلوب المؤمنين بنور شهر رمضان وبنور القرآن اللهم صل وسلم سلاما دائما وتسليما الحمد لله رب العالمين. mara caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mo ganduɗa kañum woni ɓurɗo windere nde ganduɗa kala hunde fof nde jiiɗa ko sabu mum sabu yidde hakkude makke e Allah subhanahu wa taala ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala neli annabaɓe gila min ladun adama ha heeɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibril alayhi salam feerino arde e nelaɗo wi ɗum ya rasulallahi li kulli shay'in lahu sayyidun kala ko jiiɗa e aduna ne jogii kohojo woni gardiɗo wa adama alayhi salam sayyidul khalqi adam mo ganduɗa ko on tan Allah tagi ɗum e jungo mum kanko woni kohojo dendagal ko Allah tagno wa anta ya rasulallahi sayyidul anami ha woni sayyidu dendagal windere heddinde o wi wa shahru ramadan ndu lewru korko no gonɗen sayyidu suhuri kay woni kohojo manam lebbi ɗi fof ko lewru ramadan ɓuuri teddude nde wonno Allah subhanahu wa taala tagi ko lebbi 12 ɗum woni hitande ko ɗum Allah haali e qur'ana wi inna iddata shuhuri indallahi isna asara saharan fi kitabillahi nde Allah tagi nde adama tagi neɗɗo ko yalte e adama nde wonno Allah subhanahu wa taala ne teddini bani adama ko ɗum wanno wiide wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdila wadde Allah subhanahu wa taala tagi lebbi 12 tagi neɗɗo waɗe mum gudde 12 gudde 7 goni ke hoore nde hen gudde 2 goni ke ɓernde nde nde wuddere wotere woni ko hakkude woni wuddu ɗiɗi keddiɗe goni less lebbi ɗi ko noon poti wuddere fof no jogii lewru to foti yaadude e nder ɗin lebbi 12 Allah suuɓi hen lebbi 7 ko ɗin ɓuuri kadi teddude e nder lebbi 7 e nder lebbi 7 Allah suuɓi hen lewru woturu ɓurno teddumo lewru ramadan lebbi 3 gadani ɗi woni sahru rajab pular ne heewi ɗum wiide mawnum yaawa ndun ne sallallahu alaihi wasallam rajab ko shahari ɗum woni lewru am nde wonno ko hen nelaɗo roƴira nawa dow arse kursi dow sidratul muntaha ɗe hendu ala toon jiwri ala toon haydara ala toon so wona hakkude makko tan e Allah rokkimba ko rokkatnomo ko nde wonno waykini Allah hoolaki hen hay goto nelani hay goto yo artan ho yetto rokkimo julɗele joyɗe ɗum waɗi kala ko jiiɗa e dewal Allah ko julde ɓuuri tidde eyyi lewru wonno ndu wiyete ko chaban pular wiyata ɗum ko yaawa ko ndun woni lewru Allah noon nela sallallahu alaihi wasallam wi lewru ndu ɗo ndu gonɗen wiyeten do ramadan woni shahru ummati ko ndu woni lewru leñolam min nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam
wadde gudde jeeɗiɗi gonnoɗe e hoore ko ɗen terɗe ƴiye jeeɗiɗi gone neɗɗo so tawi sujji e julde pour julde nde sella ko yo terɗe jeeɗiɗi fof yo mem leydi woni tiina nde yo mem leydi newe ɗe ɗiɗi yo mem leydi koppi ɗi ɗiɗi yo mem leydi manam yantay koye peɗeli gori mawɗi ɗiɗi fof yo mem leydi hinare nde so waddama hen no moƴƴi kala ko jiiɗa ko ɓuuri hewde Allah tagui ɗum ko gueɗe jeeɗiɗi nde wonno sa daari leyɗele ɗe manam ko leyɗele jeeɗiɗi asmanuji ɗi kadi ko jeeɗiɗi hay yontere woni hen ko balɗe jeeɗiɗi hay suku nden sene nanne jangde heewi nanirede ko duuɓi jeeɗiɗi hay nelaɗo ne winde son dañi sukaɓe yeehi ha dañi duuɓi jeeɗiɗi jamireɓe yoɓe juul muru sibayanakum inda saba'in faami wadribuhum aleyha inda asrin soɓe keeɓi duuɓi sappo ɓe calima ɓe piya yoɓe juul wadde jeeɗiɗi e jeeɗiɗi sa yeehi makka saɗa wango kaba bangotoɗa ko laabi jeeɗiɗi saɗa weddo ka e terteɗe ko laabi jeeɗiɗi saɗa yaaha safa e maraw kadi ko noon wadde jeeɗiɗi ne heewi sirru e nafoore wonde hen ko Allah andi ko woni hen wallahu alamu joni noon sa daari e nder gudde jeeɗiɗi gonɗe ɗe e nder hoore fof wonno ko hoore ɓuuri jogade dole ɗum ɗe kalde hoore neɗɗo taƴaɗo jomum mayat wonno gudde ɗe fof ko ɗon ɓuuri wonde Allah waɗi wuddere wotere witende hunduko tagui ɗemgal waɗi nder ko ɓuuri hewde terɗe ko ɗiɗɗiɗi waɗa kono ɗemgal gotal ngal tan no yono nde wonno kala kine lorla bani adama ko ɗemgal heewi wonde kala kadi kine nafa bani adama ko ɗemgal heewi addu ɗum sahabiyo goto weerini wiide ya rasulallah mbeɗa yinno ya haalanam ko jogori nafdemi jangga kine nannami aljanna nelaɗo jagge hoore ɗemgal mum wi a inni ala haza mbeɗa yiiɗi ya wallam sifa ngal ɗemgal o ya rasulullahi anu nahadu mima naqulu beele ko men kalata ko jangga amen kasbire ɗum ya rasulallah heɓiti yima sakilat ko ummaka way ken wiide anne kadi ma taw gandal ma famɗi walla miije ma raɓɓi ɗi hal yukabbu nnasa ala wujuhihim illa ala hasaidi alsinatihim kande neɗɗo naati jeygol jangga andu ko bone ɗemgal mum nani ɗum jeygol wadde noon ɗemgal wonno ne heewi caɗele kañum waɗa tergal gotal waɗa e nder hunduko waɗana ñiiƴe ɗakkude soki yo tiiɗ ko ɗemgal seedato ko ɗemgal janggata qur'ana ko ɗemgal waɗata fof ɗum noon wadde ko hunde ko ɓuuri teddude wadde lebbi ɗi fof sa rendiniɗi manam mbino mami ko lewru rajab e chaban e ramadan lebbi tati goɗɗi ɗi woni shawwal no mbiten ni humtorano rewndu hen wiyete ko zulqadati woni saftarano heddindu ko taske woni zulhijja woni lebbi jeegom muharram woni yeeso woni jeeɗiɗi ɗin pate terɗe jeeɗiɗi malla gudde jeeɗiɗi mbino mami ɗe nani ɗum waɗi haran wonno gueɗe kewɗe mbaɗi hen hay laana annabi nuhu no terata nde ko sappa haran gueɗe kewɗe mbaɗi e sappa haran ha woni laabi sappo walla so ɓuuri kono e raɓɓiɗina tan ɗum waɗi ɗiɗo lebbi jeeɗiɗi ɓuuri teddude kanji fof noon ko lewru korko ɓuuri teddude kayru woni sayyidu suhuri ɗum waɗi rewde Allah wadde ko moƴƴi no moƴƴi e kala saaha kono ɓuuri tengtude ke lewru korko nde wonno ne sallallahu alaihi wasallam wino manam ɓuuri perdude e aduna fof ko neɗɗo jooɗiɗo inde nelaɗo ne jangta e yeeso mum walam yusalli alayya o waasi juulde nelaɗo ɗum waɗi hayso tawi kucciɗa ke télé aɗa yeeɓa walla ko radio aɗa heɗo nanɗa neɗɗo ne qisso wi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aɗa foti reftude hen kam hayso ko laawol gotol ko heddi ko noon sa welama gaccira noon o goɗɗo o rahima anfu rajulin man adrakahu abwahu mo ganduɗa yummum e bamum ne nguuri aw ihdahuma walla goto e mabɓe ne wuuri walla mi ya'mal ala fof ko golli bi sababin yudkhiluhul janna ala ko waɗi sabu mawɓe ɓe sabu ko waɗan jinna makka ha nannomo aljanna janggo on kadi ko perduɗo keddiɗo ko man halla alayhi shahru hiladu ramadan komo lewru korko dare e yeeso mum o waasi yaafede bakkutuji makko ha lewru ma nde wonno lewru korko ndu ko mukaffiratu zunubi kayru woni yaafatondu dendagal manam bakkutuji lewru ndu ari ko sumde bakkutuji leñol Muhammad sallallahu alaihi wasallam korko noon ɓooyi nela sallallahu alaihi wasallam wino e hadis lebbi ɗi pour teddugal majji in aradtum son muuyi arrahata indal mawti minal adasi on muuyi hebde daɗal sanga nde garɗon e kallula ha mayde nde wonno neɗɗo kalde arte kallula ha mayde ne heewi ɓernde nde ŋaaɓo goddol ngol yooro o yiɗa yarde ɗom ko manam o yiɗa yarde saabu ɗom ko won najati walla wol khuruji ma al imani o yaltide iman nde wonno iman billahi no saɗi yaltide nde wonno iblis ala ko woni golle mum so wona bonnande bani adama o fuɗɗi wonde gaña noon ko guila bam men adama nde wonno o wi ko on woni sababu ha teddugal ngal o daññongal o wonti kuɗaɗo caggal no wonno duwonaɗo ɗum noon kanti noon accirta ɗum noon o woni gaña adama guila nden ha ɗo te serata gañu ngu ha yawmal qiyamati neɗɗo noon umar so tawi añi bamma so wi ne yiɗma ne wawi won taw funtima
wadde ya bani adama onon bani adama en manam oɗon poti ɓattude hakkille ndento ɗon iblis innahu lakum aduwwun mubinun ko gaña mo ganduɗa omo tengtini gañgu o suuɗaki e kuɗel o mogginaki e leggel ɗum wayi so neɗɗo yeehi arti e kallula ha maadi koreji mum carima cakima jooɗima e sere mum hankkadi ne tampi gandi o ala ko heddi tan yaltude aduna